yani mbawon heɓɓitade gueɗe ɗe ganduɗa ɗe kanani ɗe jooɗani heccangide ƴamata nde ƴeewa nde nde coddata hunde tawa welnaka a yettot ɗon mbiyeɗa ƴulɓe manki tan coodaya mbiyeɗa ɗo guerte ngala ɗo gaddaya ƴeewa ɗeɗo gueɗe foof defta hen miijeɗa ɗum ha gasa mbas taw yananamante ka ceereteɗo ceera kadi farigu hunna bi maro ɗeɗo gueɗe la budde joom haqqille so yina haalde ɗum ko ha joomen haqqillaji mbawa ƴettude gueɗal mum kadi e dow duttugol debbo sa fellati ko mbinoɗa fo a yalti hen hanti ko artirde debbo ko ɗum jiɗɗa wa ashidu ceenne zaway adlin minkum wa ashidu ceenne zaway jomiraɓe adlin nunɗal minkum mon ƴeewa e wuuro mon he so sukaɓe yontaɓe fodɓe ma so hellifaɓe mawɓe nodda ɗumen haaɓe jooɗo mbiya ɗumen mbeɗa sehna mon ñalawma naggam ceernomi debbam ha ñalawma naggam mi senni mon mi artari debbam sa woppi noon a eddo gasi joni ka ƴamowo so edda gasi tan ka ƴamowo noon way tan kono waɗoɓe cokkini aɗa wawi gañade aɗa wawi gañede siko tawi noon edda gasani aɗa wawi artir ceerna hellifaɓe julɓe mbiya debba min suko debbo ne wela sene debbo ne metta so koreji mum ne jiiɗi so koreji mum jiiɗa sennu joomen haqqillaji min serno debbam ñalawma naggam ha ñalawma naggam edda mu gasani min reeni Allah wi yo reen min reeni gasani mi artori debbam hande noon gona noon hande sodoyde ƴulɓe aɗa addo e beñoire yoñ aɗa soodo siwoji sika beccegnaji tawima ɗon tan o wi o ponno foti tan mbasa woppudemo yaaha gatta mba bagage ma e ala siko tawi ceennugol ngol tawi ko ruttude nde ceennugol ngol humtetake humtete koko waɗate teŋe ɗum firti ko a woppi ha edda gasi hanti noon haɗa ƴamta ngol noon a humtat mbaɗa teŋe mbaɗa bakeji oɗon gandi tan mbaɗa jawdi seeɗa tan tinnoɗa wa ashidu ceennede way adlin jomiraɓe nunɗal minkuma mon wa aqimu shahadata lillah ceenne washidu alal haq onon ne ñinne seedayagal ngal saba Allah onon sehennaɓe ɓe ceettoɗe saba Allah wa aqimu ñin noon a shahadata o lillah so noddama seedayalgagal ngal yon ceetto ha laaɓa ha feeña ñalawma naggam e waktu naggam ñande hen kaari are amen noddi amen senni min seerino debbo mum ñalawma naggam ɓe ceerino debbo ko edda wonno edda o ñande ñalawma naggam a ñalawma naggam o woni koye fiilayru makko goo walla woni ko fiilayru makko ɗimmuru walla mboni naata e fiilayru makko tatɓuru o gasnani mi senni mon mi ruttiti debbam ɓenne ceedo ɗum darna ɗum tabita ɗum wooda ɗum woni Allah wi waqimu shahadata lillah dhalikum no ɗum mon o ndeɗo yamirore hadha alladhi amartukum bi ndeɗo yamirore nde jamirmi mon gandinmi mon ɗum affaire ceergal ko waɗɗe dow mono noon foof so on ceera soɗon nanga seeroɓe ɓe nangoɓe ɓe foof Allah wi dhalikum yu'adhu bi wajorte ɗum ko man kana ko on laatiɗo yuminu billahi wal yawmil akhir ɗo tan handi heddino ɗo tan heddino dendagal waajo ɗo yahano fof ha artete haaldete ɗo ko man kana yuminu billahi wal yawmil akhir ko gonɗinɗo Allah e nelaɗo mum ganduɗo ko maayowo ko ummittoɗo jangga darga ina haalda e bonɗi mum e moƴƴi mum ko on woni kaldeteɗo ɗo on waajateɗo ko enen ɓeɗo feccere men goto fof no jogui debbo tawi jogaki ɗiɗo tata nayo tan no jogui debbo hewɓe men e jooɗi ɓeɗo goto joni noon sa yi ka famani fodde ma nde ceerata waɗa haqqille tawa sa waɗani haqqille tan ceerle kewat fulɓe noon ene mbiya sa selani serde rewɓe nayo tan saɗa ƴama joyɓo o beele yimɓe mbaɗa batu saɗa seeri tan rewɓe tan ay woni laabi nayyi mo kaldeɗa fof tan pomnal takket tan mbiyaɓe seeri kalɗa fof tan pomnal ha woni nayyi saɗa ƴamta joyɓo o beele yimɓe mbaɗa batu ƴeew e waajo de mbar ko dokko o dépasse waajo kewɗo ceerle de eyyi oɗon gandi ko ɗum a yiiba eyyi neɗɗo muñat wumnat fahaɗat wumat kadi deƴƴat eyyi fahaɗat
wumat deƴƴat eyi yalikum no ɗum ɗo yu'adu bi wajorte ɗum ko man kana yuminu billahi wal yawmil akhir caggal ɗum Allah addani men ɗo jumla goto paliɗo ɗo pour ha Allah artira men ha mbawen andu takɗo men o wi en enen tout hay goto heddaki ñande Qur'an tegdi ya yawmal qiyamati wa man yattaqillah kala mo huli Allah yaj'al lahu o waɗana ɗum makhrajan yaltirde kala de jiiɓiɗa ha hoore ma nde tikñi haqqille ma o nattuɗa andude leydi e dow kulol Allah kulɗamo tottuɗa affaire nde joome Allah wi mi waɗan maɗa jaltirɗa jacre fof ko nde woni e lesosmane gila e dewgal mum ha e jawdi façon kala kene yiile kene dañe ene alɗe ene alɗirte fo Allah wi e on waktu wa yarzuquhu mi arsaginamo min haysu la yahtasib ɗum tagi Allah wi yo neɗɗo hul Allah manamu ya hul Allah wota seer debba ma e nder haydi wota junno edda debbo wota lorlu eddaniɗo wota yaltinmo suuduma ya filto hen seedeji ha jiya a waɗi ni ma Allah waɗanmo laawol ngol ganduɗa ene itta mette ma ene itta suna ma ene itta saɗede ma caggal ɗum ma arsagini e bangeji ɗe hakkille ma meeɗana miijade ɗe meeɗana yaade dañara toon laawol ha mbawa yaltude dendagal ko jagguma e sada iduji fof noon saabu sa huuli Allah mo yaltini e mette aduna e mette lahara e kaaɗeki mayde e caɗele dargo yawmal qiyamati ɗum tagi goto sahabaɓe biyeteɗo Abdoullah ibn Abbas wi biyeteɗo Awf ibnu Malik al Asja'i o are e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam faqalo wi ya Muhammad ya rasulallah inna ibni asarahu l adu ɓinguilam de añɓe diina dahiguel wo jasata ummu yumma o faayi fa bima tamuruni yummo ɗenguima holko jamirɗami qala amuruka wa iyaha ana debbo o fof mbeɗa yamira mon an tastakthira nde kebbinton min qawli la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billah fa qalat imraa nima ma amaraka yani ko Allah yamirma ko dena moƴ ɓe natani wadde ɗum yani ndeke Allah waɗi añɓe ɓe belsodima cukalel ngel ngel jiyata dahana ngel nde ɓe nayi tan ɓe mbaɗi ngel gaynako baali ngel woni toon haɓe belsodi tan ngel soggi baali hay hunde ngel ɗaccani e baali ngel rondi baali ngel arti ngel addori baali heferɓe fof ngel addori ba maggel ɗum tagi Allah yoman yattaqillah yajallo mahrajan wa yarzuquhu min haysu la yahtasib kala mo huli Allah Allah waɗanma laawol Allah arsaqinma ka sikkano haɗa yanana kam ɓiwmo daha kam nawa kam watta ya jiyaɗo watta ya maccuɗo waɗa toon gaynako acci ha ɓen belsodi soggi baali nawti wuuro mumen haɗa nde dañi arsuka andi ɓen gappatako haɗa ɓen ɗono ɗoni juusa abbaɗe ko wujjunoɓe neɗɗo subhanahu wa taala wi hono ni ɗum tagi aya oɗo tedduɗo hombo yamira en hombo wuuro men e kulol Allah sabu kulol Allah jeeyi affaire nde fof koye kulol Allah malal likka aduna e lahara ɗo kulol yani aya ono wurna men yon gandu ceergal koye gueɗe ɗe ganduɗa allati tahtaju ila fadlin taqwiyin yani ko ɓural kulol Allah sabu ko ina tikkina Allah julɓe ne poti ɗum renade kala kene metta Allah julɓe ne poti ɗum woɗɗitade kala kene metta Muhammad julɓe ne poti ɗum wasde ɓattade ɗum tagi oɗo aya e ayeje dewɗe hen Abdullah ibn Mas'ud goto hufas Qur'an en ayyamu rasulillah wi inna ajma ayatin fil qur'ani ko inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan ayaje Qur'an fof ko ɓuuri rendinde kono aya kadi ɓurɗo kadi e Qur'ana kadi tidde kadi wadde faraj koɗo Allah wi ɗo man yattaqillah yaj'al lahu makhraja ɗum noon subhanahu wa ta'ala rutti e aya wi en wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh kala mo ƴetti hoorem fof totti Allah Allah yona ɗum kala mo ƴetti hoorem fof totti Allah Allah yona ɗum
wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu Allah yonini kafahu ma ahammu fi dunya wa dinu ko woni muyande ɗum ɗo maccuɗo Allah yo jaggo sababuji ɗi jomiraɗo waɗe sunnaji mo e ɗam ɗo gurdam o totta ɗum no ɓuuri yodde laabi mum o woppa affaire nde juuɗe Allah fima la yalamu min al asbabi ko anda ko fof totta Allah la yastadi al wusula ila ilma ko wawa yetto tu yo totto Allah ɗum tagi subhanahu wa taala aɗa haalanno no julɓe yo mbaɗ jihad o wi ko wa aiddu lahu mastadatum min quwwatin wa min ribail khayr e konngol nelaɗo sallallah alih w sallam joom ngeloɓo oya waji goto gaddunoɗo ngeloɓo mum wimi wakkalima e Allah tan woppiba leeli naati jama wone salminde nelaɗo ngelaɓane wakkile Allah fokkiɗi yahe hajuji mum ɓe gari tan ɓe mbi ngeloɓo ma tan ɓe coyni yatomi he ngeloɓo ma yeehi o wi jam min komi bakkalinoɗo e Allah goppumi ba ɗo waji goto ne wi ɗum hefane ba wakkalima ba Allah ba fokkati nelaɗo wi ɗum wona noon watte sa yiiɗi wakkilade Allah a tongat ngeloba ba haaba tiiɗa caggal ɗum noon bakkiloɗa Allah e a tongat a waɗat sababu taw kono sababu tan woppit ɗum o koyɗem tan ni sa dahi neɗɗo a haɓɓi ɗum ɗo ha tiiɗi a haɓɓani ɓoggol haɓɓani tara ummima yahiyani wona waɗat gujjo kay meɗa andi ko jaasi ko fof kam sa dani ene hedda dow tonggol kay mataw ko juuɗe gondi en kay so natti tongede juuɗe tongaka hono waɗat so tongotima cikkuɗa o daro tan omo wuuɗo ala lappat gaaɓe ha wiye sag subhanahu wa taala wi homo waɗɗide gotol homo waɗɗini ibnu abbas qur'ana kalaten tafsir qur'an batte en haqqillaji homo waɗɗini abdoullah ibnu abbas ñalawma goto e ñalawmaji Allah haali ɗo ko haani ko yooɗi o wi ɗum ya gulam inni muallimuka kalimat wonko jangginanmami ihfadillah yahfazak reen Allah reen to Allah Allah reen ma ihfadillah tajidu tujahaka reen mo o tawamo ɗo yeeso makko ɗo nelaɗo wimo ñande en hedde keeji ha yawmal qiyamata ɗen kuutora wa ida salta fasalillah saɗa ñaago Allah wa ida istanta fastain billah saɗa wallina Allah o rutto wi ɗum ñande en walama anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka lam yanfa'uka illa bi shay'in katabahu llahu lak aduna o fof so ummi nafdema ɓe jogotanima nafde sona ko Allah tottannama ɗum an jeeyi ɗum koɓe tottanma ko an jeeyi koye liste ma waɗano koye bulletin ma jobdi waɗano an jeeyi aduna so ɓe ndendi fof lordema ɓe lornatama sona ko Allah winduno waɗi noon ko waɗano ko rufi atul aqlamu kuɗi ɗi bindi ɓamtama ɗi jeeyi wo jaffati sufu kayitaji joori ko ɓooyi ɗum noon waman yatawakkal ala llah fa huwa hasbuh ɗo noon sen duttima ɗo hakkillaji men ndeeƴi ɗo woni ɗo ƴeewaten ɗo holko addani men mbila waman yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuh holko addani men timnade holko addani men windude ayeji holko addani men dottoyde leɗɗe heɗen mbiya salali mouhammad walali mouhammad so Allah ittani ko satti ayi waman yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuh sa wakkilima Allah o yonima sa wakkilaki o Allah o yonanima haydara mo yonanima noon ala ko tottanma ɗum noon mbatte haqqillaji ko on mawɓe so on bakkilama ɗo haqqillaji ɗi bidditama ɗo goto fof yo hakkille mum naata laddante ƴeewa ko jooɗi ko tan na waɗa kalwa ina winda tan ina nasa ina winda tan ina takka tan ndeke noon waman yatawakkal ala llahi fa hasbu ɗum noon aya o wi jumla tan ha ɓeydo ɗon bonnande paamon bode natten aya goɗɗo Allah wi on waman yattaqillah yaj'al lahu makhrajan go wa yarzuquhu min haythu la yahtasib ɗiɗi waman yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuh subhanahu wa taala wi ya muhammadu inna allah na Allah balighun amra Allah fiyako mo ko jottotoɗo tagore nde nane baligh Allah wi inna allah na Allah balighun amrahu Allah ko jottinowo ko wi ko e mon yottoto munaffizun ahkamahu ila khalqihi dendagal ko wi yottoto balighun amra fiyako mo yottoto ko toɓɓinma ko yottoto ala mbawɗa hen saɗa male tan yo ɗum won jaam siko ɗum woni bonene koko rewata dow keeci ma kaɗowo ala gallaɗi ma kewɗi baaji ma kewɗi hande dawetake ma hande ko nasade ma janggo ko nakkasere ma hande woto ya jiiya guertogal woto ya jiiya gori woto soyno boyeru woto yi debbo woto hawro e cukalel woto addo e leydi jeere dokko e leydi jama
addoye piɓol naggam dara inna allah balighun amruh ko yettoto e dow ma falgata qad jaala llahu li kulli cheyin qadran hunde fof hoddirama gasi qad jaala llahu li kulli cheyin qadran to gasi falqadirin khassa kama qala wa kullu cheyin indahu bi miqdar wa kullu cheyin indahu bi miqdar hunde fof waɗi o gasni o wonta he ruttade joni noon ruttima e nder ceerle men kadi wallayina ɓen mbatti haqqillaji wallayina ɓen homwoni ɓen rewɓe yaisna fittiɓe noon mbiyetono pular moom yaisna taƴiɓe yaisna fittiɓe taƴiɓe ɓe gontata yi walla ɓe cuwa yi ko ɓe goni yaisna o wonta yi fiilayo wallo suwa yi ko ɓeɗo garaten wallayina ɓen rewɓe yaisna fittiɓe taƴiɓe min almahidi e fiilade min nisaikum e rewɓe mon in irtabtum so on cikkatima eddaji mabɓe e ceerle mabɓe ɓeeɗo fa iddatuhunna edda gooto e ɓe ko sarasatu ashhurin ko ɓe goni lebbi tati wallahi e ɓen lam yahidna ɓe cuwa wattu fiilade ko ɓe goni lebbi tati mawlaya ken jiwulɓe mo mbiɗano debbo eddinto lebbi fof tan wiya ko lebbi tati o wi on noon la allah wi ɓeɗo ko salasata ɓuru ɓe ko ƴiiƴe meje tati jiwowo ƴiiƴamo ko ƴiiƴe meje tati so goto men ari ɗum tagi allah wima wasul iddata reen siko tawimo yiyata haydara saba natti yi walla yiyata haydara sawa suwa wattu yi ɓeɗo fa iddatuhunna salasata ashhurin ko lebbi tati ñande ñalawma seera o woni go'o ha wona lewru wona go'o wona lewru wona ɗiɗi wona lewru wona tati o yiyata o walla suwa wattu yi ɓe ko ɗo foti jiwowo so woni lewru woturu o fiilima ɗum fof noon walla ko lebbi sappoɗi ɗo fiili ɗum tagi sare islam wi sika tawi haɗa seera a seeri debbo piilotoɗo edde mu ƴeewama haɗa wawi seerde mo hikka mayama wuuri o hesnanama ɗum tagi nelaɗo wi soɗon ceera rewɓe fa ɗalliɓuhunna li iddatihinna ceereɓe nde ɓe gayni edda woto ɗum juut kono sa seeri mo ganduɗa e wiyama ko lebbi tati tan wiya lebbi tati kiba e nder lebbi tati so allah wallimo edda wi en cuppen noon en padat goɗɗo o kadi e nder lebbi tati he en jooɗima tan a debbo wi ella fullet tan mbiye oɗo yalti juulde en padat goɗɗi ɗi fadade de dewgal ngal iwata edda o sona gasoy yo gasata ɗum noon la budde juulɓe mbatta haqqille kaldowo mumen o ko kañum tagiɓe ina ɓe andi yiɗi koko yurmi nafataɓe koko wallataɓe o yiɗa ko gañataɓe ɗum noon o wimon wallahi ina ɓen rewɓe yaisna taññetiɓe fiftiɓe min almahide yaltude juulde min nisaikum e rewɓe mon inir tabtuɓe so on cikkatima fa iddatuhunna edda ɓeɗo salasata ashhurin wallahi ina ɓen lam yahidna ɓe cuwa wattu fiilade ɓeɗo ɗiɗo poti subhanahu wa taala wi men ɗo ganden ɓeɗo rewɓe yaaɓe duuɓi ha jiigol mumen ellaji taɓi saabu ɓe jottima edde duuɓi capanɗe joyi en walla ko ɓuuri ɗum ɓeɗo ko lebbi tati eddinto kaye cukalon kon cuwa watte fiilade so on cikkatima walla on majji kayfa takunu iddatuhunna wama qadruha fa haulai fa iddatuhunna salasata ashhur wona ɗo leeri laaɓi debbo fof mo yiyata ella edda mum ko lebbi tati debbo fof mo yiyata ella debbo fof jiyo ella ko ƴiiƴe meje tati ko ƴiiƴe meje tati e lebbi tati caggal ɗum allah wi wo ulatul ahmali jomen deedi ɓene andi gorko kay woni hen saaha ko kay malkisa kay an kay saɗa seera kay seera ko fiilatako ko walla ko so a wattu fiilade walla ceelaka koto jaaɗa wonan ma reedu samba kaña yara nani jooɗi ene jogori yaltude
aɗa jogorɗo dañde penda walla jogorɗo dañde samba tan mbiya seeri joom reedu oɗo kay jarani seerde kay o kay deƴƴat tan wan noon oɗo havere mum no jiiɓi oɗo sa seeri ɗum hande jibini hande tan eddam gasi jangga waɗi ka yiɗi artude ka ƴamowo tan o sa seeri ɗum han jibini han gasni eddo hande gasi jangga kawruɗen fof humanat sa arti tan anne wattat kadi yadata soodo e ƴulɓe min kay wallahi mi tinano tan hankkata ŋaañi ta hay goto wiyanima ya ŋaañi camaranaɓe wa ulatul amal jomen deedi ajaluhunna woni lajal ceerle maɓɓe walla maayde maɓɓe an yadanaka soɓe jibini hamlahunna koɓe ndondi ko heɓe ko ɗo tan sika seer ɗum so jibini yalti en sa maayi jibini yalti en e nder ɗo subhanahu wa taala wi men edda ɓeeɗo ko soɓe jibini so foti koɓe seeraɓe foti koɓe mayraɓe ɗum taki umar abnul khattab e ɓiyum yalti imam malik addi hen haalo shafayi ari hen abdourazak ari hen wabnu abi cheyba ari hen wabnu munzar ari hen ɓeɗo fo ittikan ibnu umar yani o namnama anil mar'ati yatawaffa ana zawja way hamin o namnama debbo ɓe gorko mum ay tawi ko reedu fa qala wa ida wadat hamlaha faqad halla siko jibani tan o daktima gorko goto e ansar en jeeyaɗo e makkal madinal munawwara o wi anna umar ibnul khattab wi law waladat wa zawjuha ala saririhi lam yudfan hallat siko tawi o jibani gorko makko na maayi ina lele dow leeso mum suwa ubayede hallat o daktima ɗum tagi ibnu masud wi yalti abou daoud e nasri ibnu maja qala man sa lanathu anna al ayata allati fi nisa yani oɗo debbo homo hulɓani homo hawni debbo reedu dal kañum mayde mum e edda bu fof foti sharti mum tan ko jibinde ɗum taki ɓe mbi ulatul ahmal oɗo aya de ari nde mbo nawori ceeraɗo mbo nawori mayraɗo mbo waɗi woni ladial mum tan ko jibinde ɗum adi arde koye debbo goto biyeteɗo choubay ata bintal haris al aslami oɗo fof adi ɗum yande e ayyamu rasulillah tawi nelaɗo sallallah sallam no wuuri ma yaay nelaɗo no wuuri oɗo debbo adi ɗum choubay ata bintul haris al aslami o adi ɗum oɗo resno ɗum ko Saad ibnu Khawla on maayimo koye hajjatul wada tawi ko reedu o jibini caggal maygol gorko ko balɗe nogasa tati ñande gorko o maayi ñande debbo o jibini ko balɗe nogasa tati debbo o funni waɗi puuddi o ñanti o waɗi pinorɗe yani hidire seeɗa woodi worɓe jalluɓe nanen ko hiroɓe mbi jam ɗum ɓuura yaw yani ɓe namni ɗum sallllahu alayhi wa sallam fa qala o wi in tafala faqad khala ajaluha so waɗi ɗum edda makko gasi kala yiɗi hande fof yo waɗ hande kanko kumanteɗo yani gorko yani eddinantoɗo gorko kanko haljiti o serti hen ɗum noon on paamiɗo debbo deɓereedu sa seeri ɗum tan ko goonga sa wi debbo ma deɓereedu ɗum seerima ko goonga de goo saɗa waawi ceerna julɓe min hayti mi haytide min wino mi wiitade ceede ɗe mi artudi sa woppi a o jibini tan a dawi bongol jangga waɗi sa arti ka ƴamowo beela mbaɗa tege mbaɗa kubrudi mbaɗana bilali kadi 100 francs ala joɗana 100 francs eyyi joni ko ɓuuri temedde joyi mbaɗana bilali 100 noon mawɓe jama ɓe mbi oɗo koye mawɓe jama jeeya 100 sa teŋani mawɗo bilali joni 100 umantaki dewgal ma e jama ɗum noon mbatte haqqillaji julɓe debbo fof mo haɗa resa walla debbo fof mo ndesɗa ha gasa saɗa seera ɗum wattu haqqille miijo ɗum noon no waɗɗe mon onon sukaɓe ɓe onon janggoɓe ɓe ndeɗo simole kay goto mon kay tawde kone ceerle tan e sariyaji haɗi goto tan waɗande hadaya tan huñode ñande fof so dewgal are Moussa so wiyama salamu aleykum tan wen duttoɗen surat ɗala Allah haalani hoore mum ay goto wiyani yo lay
yani yo annabi lay o yani yo ceerno lay kay haalani hoore kay wi ko debbo fof ni seerirte eyyi subhanahu wa ta'ala wi waman yattaqillah mo huli allah o waɗi farillaji ɗi o woɗɗiti kaɗoje ɗe yaj'al lahu o waɗana ɗum min amrihi yusran hunde fof sattata fa inna fi qalbi lmumini nuran yahdihi ila hallil awisati l umur dhalik no oɗo sariya mo kalanni mon e ɗeɗo ñawoje dhalika no oɗo sariya amrullahi woni mbo allah yamiri on anzalahu o jippanimo ilaykuma mon o yamari mon yon mbanmo pratique dhalika no o sariya mbo kalanmi mon amrullahi ko yamirore allah allah koye wino anzalahu ilaykum o jippini ɗum dow mon onon juulɓe ɗum noon goto fof de yaade hewna namde dewle so wayini so wayini so wayini dewgal ala so wayini wayni ni siko tawi wonko tawi ala ko mbaɗɗa tan tawi ala ko mbaɗɗa tan ala ko waɗi tawi wonko mbaɗɗa tan wonko waɗi nde tan tawi wonko mbaɗɗa tan wonko waɗi sa ala ko mbaɗɗa tan ala ko waɗi yaade noon aɗa waɗa kala mbila aɗa ɗimina o wi hada amrullahi ilay anzalahu ilaykum yamere wona ndin ko ni ceerirte ko ni resirte allah wi waman yattaqillah o ruttati hen ha hande waman yattaqillah kala mo hulimo kanko allah yukaffir anhu o yaafo ɗum sayyi'ati wa yu'dhimu lahu ajran o mawninana mo baraji bimana o fompaɗi o itta boneji ɗi o wiye deftere de innal hasanati yudhibna sayyi'at caggal nde allah gayni ɗum ndo haalani men fodde eddaji sukaɓe rewɓe e rewɓe mawɓe e debbo debareedu o ari ɗo homo haalana men eddiniɗo o ina woodani ɗum nafaɓɓe ina woodani ɗum honnede e fodde kattande o wi askinuhunna konneɓe heɓe seeraɓe ɓe min haysu sakantum ɗo koɗɗon ɗo min wujdikum e baawal mum askinuhunna konneɓe min haysu sakantum ɗo koɗɗon ɗo ɓeeɗo ko seeraɓe askinu mutallaqati nisaikum fi lmawdi alladi taskununa fi ala miqdara haalikum konne rewɓe mon min haysu sakantum ɗo koɗɗon min wujdikum e baawɗe mon e kattanɗe mon wani noon wa innama amara rijalu bidalik li anna sukna naw'un min annafaqa wa hiya wajibatun ala al azwaj honnude nde koye nafaqe he jeeya ɗum koko waɗɗe worɓe he caggal ɗum o haɗi lollude kadi seeraɓe ɓe ɓoɓe koɗiɗo o wi wala tudaruhunna wote lorleɓe litudayiqu ha ɓitton alayhinna e dow maɓɓe wote gollide maɓɓe lor e koɗgol ɗo yani e sohlirde nokku o walla gadda woɗɓe konnaɓene dow mum ha o ɓitto ha ɓittama beele mo yalto allah wi wote mbaɗe noon wala tudaruhunna wote lorleɓe litudayiqu alayna ɓitton ɓe caggal ɗum o ɓeydi feññinde nafaqqe o to wonɓe debadeji to o wi wa in kunna ulatu hamlin siko tawi mbo ceerɗa o ko debareedu fa anfiqu alayhinna nafqe e dow maɓɓe hatta yada'na hamlahunna haɓe jibina wa hada hukmu almutallaqatu talqatun ba'ina yani wa amma talqatu raj'iyya fatasdiqu nafaqati wa lam takun hamila debbo kadi sa nani kadi aɗa wiya ya nafgu ɗum ceerde ɗe mbaɗi ko leƴƴi ina waɗi hen ceergel hen ngel wiyete ko bayil ngel woni bongel ngel ko gasngel ngel ka ƴamtoyowo on hayso ko gasɗo o a nafkat ɗum siko tawi ko duttoteɗo o kay hadde yaltani ɓoggol o kay
ka ñamminata yarnat a sek seeɗa tan mata won ɓanndu ma ndu wultan ɗum tagi imamu abou hanifata kam wi e ina waɗɗi nafaqe o e koɗgol ngol kala ceeraɗo hayso wona debareeɗo tinate nder dollokke ma e tuuba ma nde ceertata heeɗi amma ande ɗum noon neɗɗo woto sikkito noon ala ko haaɗi ko metti a fote ceergal saabu ene hersine e gorko ene hersine e debbo ene hersine e bandeɓe ene hersine e bandumen ene hersine e hoddiɓe ina jakni hakkude sehilaɓe e guiɗiraɗo ayi jaknaki ɗum noon siko ɗum yane ahlu sunna wal jamaa goto mumen fo ƴewtak deftere nde wattande lampo watte noon reftude heen siko tawi noon ɗum yane ma wi tan ko min teyi walla min kam mi yawti ɗum walla an a heddo hen jiya amma ma jee ɓe Allah wiɓe woman yattaqillah yajallu mahrajan de jaltata heen sa renake palante ceertoyteɗa hande dewgal so addi portodirde palante koɗon gandi hande kam bandiragal sehilagal yawti tawde palante kam ɗum woni hande goto fof ko dadi goto fof ko lamba ko wowru darnano goto yani mbawon heɓɓitade gueɗe ɗe ganduɗa ɗe kanani ɗe jooɗani heccanki nde ƴamata nde ƴeewa nden nde coddata hunde tawa welnaka a yettot ɗon mbiyeɗa ƴulɓe manki tan coodaya mbiyeɗa ɗo guerte ngala ɗo gaddaya ƴeewa ɗeɗo gueɗe foof defta hen miijeɗa ɗum ha gasa mbas taw yananamante ka ceerateɗo ceera kadi farigu hunna bi maruf ɗeɗo gueɗe la budda joom haqqille so yina haalde ɗum ko ha joomen haqqillaji mbawa ƴettude gueɗal mum kadi e dow duttugol debbo sa fellati ko mbinoɗa fo a yalti hen hanti ko artirde debbo ko ɗum jiɗɗa wa ashidu ceenne zaway adlin minkum wa ashidu ceenne